bernde woni jiɗowa hakkille woni miijoto narete ko mbaɗima so moƴina ñebbe golle. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltare fulɓe andu diine ma fedde men fedde heɓde sukaɓe Afrique. Jam waale mon banda men, jam wiyete moɗon, jam ñalle mon, jam hiire won hen. En calmini rendo weltare ɓiɓɓe fulɓe e guiɗo leñol ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr. En calmini docteur leñol Ghali Abou Ba. En calmini juɓɓuri weltare ɓiɓɓe fulɓe Aboubacry Ba e Hamidou Ba e ko noonne ceerno men ceerno Oumar Samba Sy, ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane. En calmini guiɗo leñol e guiɗo fulɓe kala tokara baba Samba Sow. E ko noonne en calmini dendagal wandiraɓe men rewɓe tedduɓe e wonɓe e ngoɗo rendo, e dendagal wandiraɓe men worɓe tedduɓe e wonɓe e ngoɗo rendo, onon kala e mbaadi kuuɓal. Yo banda men ha joni ko musidɗo moon Amadou Gatamaara BAH arti hande yewtidde men e yewtere men nde innirɗen Coccorgal rendo. Coccorgal men hande noon e koni sifori banda men walla yewtere men hande koni sifori. Eɗen nayoro to hande oɗo musidɗo julɗo e ɓi julɗo hande jahowo mawludu. Omo yaha mawludu omo heppani ko yettoto e ngoɗo wuuro, ena gaso ko wuuro e wuuro walla ni ko diwan e diwan. Golle makko fof omo dartini omo yaha mawludu ngam ɓeydi torade. Omo yaha mawludu ngam mawninde jamma nelaɗo. Walla ni koye wuuro he o jeeya kono mo heppani oɗo jamma mawludu. Oɗo julɗo ɓi julɗo mo ganduɗa hande jamma mawludu ari. Taw noon kanko heppere makko e mawludu fof ko galleji jewɗi ɗi. Heppere makko e mawludu, yidde makko e mawludu woni ɗi beddaji jewɗi. Holko yidiri ɗi galleji jewɗi bonande. Holko yidiri ɗi beddaji jewɗi woni bonande oɗo julɗo ɓi julɗo banda men. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde men fedde heɓlo sukaɓe Afrique. Fulɓe julɓe, fulɓe ɓiɓɓe julɓe e ɓiɓɓe sohnaɓe. Hol wasiya moɗon e oɗo musidɗo o gollirowo dani. Kirale kirtama neɗɗo fof ɗo wonno ene heblono caali mawludu. Atuyuji dompama neɗɗo fof julɗo garnoɗo mawludu ene heblono jama yaade mawludu. Galleji fof jipporɗe fof hande jeewi ngam yaade nduɗo mawludu. Yaade ngam ɓeydi torade ko wonno ngam yaade mawninde oɗo jamma ɓurɗo ɓurnade windere.
oɗo musidɗo e tesko e meɗen ko nden o ruttoto e ɗiɗo galleji jewɗi. Omo wona debbo omo wona gorko bandamen e hol wasiya mon e oɗo musidɗo. Oɗo jamanu fof hande e hewde bakkat ɓi adama fof e hewde bakkat. Allah waɗi ni en e jammaji ɗi ganduɗa e bakatuji men ne jaafe. Allah waɗi ni en e lebbi ɗi ganduɗa hande e bakatuji meɗen ne jaafe. Oɗo musidɗo ene ɓeydito bakkat e weltare ɓiɓɓe fulɓe. Wal wasiya moon hande e oɗo bandiraɗo.